lewru korka ha yo lewru korka e mayru yurmede Allah toɓat hunde ummo to Allah jippo kala korɗo hoccat ko kayru min tijjino so ndu haytino min tikkat addorndu ndu nawtata ko yaawi arde fof min jawat ngam mawnugol ko gaddanɗa amen korka hande mi yimat mi yaltina mbaadi korka haalde ɓure mum mi endat mi jabboto kono nene weltare e ɓernde feeñat galle fof mi hablat so wona mo sellani hoore ala loro ala hay tuggu sene wawi yowat ngam giyal so seebani ha mawnoyi ƴaggat te korko ko ngesa ndungu kala demɗo reeni dañat heeraki suka e mawɗo kala gawɗo soñat ngati gueɗal kaŋŋe kala beeɗaɗo e juuɗe jaggat korka lewru korko ko ɓural somi yeɗano kandumi tenkat somi ambanoma ndu ñalngu faade ñalngu mi wujjat mi suuɗotono mi sakko mi ruɓat mi juula enɗam mi jokkat mi tarat alqur'ana hayso simore mi janggat mi wondi hakkude me ma korka ñande goo mi humat mi serata e ma hay ñalawma goto so ɗum waɗi mi nimsat ñande hen mi nangto e ma korka hay ɓabde mi ɓafat mi molto e jammo ɓuure o korka ñande hen mi sujjat mi dicco mi yaafno Allah jomiraɗo mi juulat bisimilla ma e ɓerdam korka kala ko namdiɗa mi waɗat mi suuɗaki Mariam kala ko ponduɗa mi tajat korka lewru nde Allah suuɓi teddini kay anne teddat ɗum waɗi so korka darima bonande dow leydi eggat julɓe nangunoɓe nanguitnoɓe ɗum kala goppat seyɗane tongue rumto bonande ronkat rewɓe tiitno murno hay koye mumen kabbat hay sabodor surga nder jama kono ɗum mi dejjat hayɓe juulatano saabu barke ma korka ɗiggat simmotonoɓe yaratnoɓe ma korka ɗiggat simmotonoɓe yaratnoɓe sangara foof ɗalat a jarama jomum nde jowri muddu kay min ƴettat yurmede ma e amen so wonano ɗum kay min cumat ɗum waɗi tinoɗen e korka juulen moƴƴinen tan Allah jaɓat ala bawɗo waɗande Allah kono kada baɗirɗo Allah yoɓat Bolumbal Fall Bolumbal Fall min kam mboɗo jogui namdal hayso tawi wona e commentaire wona ko ɓammi dillude e ɗemgal ngal ko walla yaade ko mi meeɗa yiide guendiyankoɓe jimɗo korka sowona e ma so tawi aɗa tini walla a yii kalna kam mi heeɗima jimɗi murtuɗo Ibrahima Sarr Ndiaye Saydou Amadou comme on kam endata ni nde wonno ko Ndiayo susa ɗum Amadou Samba Dembélé en kamɓe foof mi heeɗima jimɗi mabɓe mi heeɗima Yero Doro Diallo en Tijani An en Jallis en yimɓeyankoɓe guel ngal